fuɗɗude inchallah. Assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV, onon e jaam. Bisimilla moɗon e kabaruji meɗen na e yewtere meɗen mbiyaten na bisimilla moɗon e yewtere meɗen bangal margal dabaji. Ndeɗo yewtere margal dabaji no mbiruɗen nani e yewtere noon joɗɗinade ele suudu meɗen Pinal TV ɗo, nenno fa enen maroɓe dabaji ɓe keɓen famuji kewɗi e bangal margal meɗen dabaji. Keɓen ɗum gaɗe margal meɗen ngal margal lobbal ngal wadda e tooña tawe margal ndu nafowa tawe ngal torota fay goto. Ɗum ɗon wonno hono immade yewtere nde ele majjum o marti kumpa eɗen jaa wakkere fuu ele bille fa e to dabaji ɗi goni to. Nenno du eɗe noddal ɗo yimɓe dunke e margal dabaji du eɗe battodire e mumɓen hakkille. E bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV, hande e noddiɗo sekra meɗen tedduɓe andanimɓe du bangal hono margal dabaji ɗen wordi. Nenno du ɗum walde walde du andade sanne sanne aduna o hande nde walde noon huɓude leyɗe kurɗe e leyɗe meɗen afrique ɗe hertidade du leyɗe meɗen keptuɗe hirnage gaɗe. Ndenɗo walde en puɗɗi nande inde walde nde ɓooyi duuɓi e kitale eɗen nana inde walde nde. Walde nde wiyetende APS, ɗum ɗon woni hono ko walde nde wiyete hoore walde nde ele leydi meɗen Mali ɗo. Ɓen ɗon woni ɓe cilminin e hande e bangal yewtere meɗen margal dabaji. Aywa ɗum ɗon noon en fi eɗen andi hande ɗo gonɗenna ɗo margal dabaji yo nuygal manggal wonande leydi meɗen Mali ndi, yo nuygal du leyɗe meɗen kettuɗe sahal ga ɗe fof. Saabi margal dabaji si laataki nuygal arandewal fof wawa laatade ataɓal ka ɗiɗaɓal ni hani laatade nuygal ɗiɗaɓal. Si ngal laataki arandewal fof ngal latto ɗiɗaɓal. E banggal keɓe jawdi leyɗe meɗen kettuɗe hirna gaɗe dabaji ana jogui sembe e majjum sanne sanne. Aya ɗum ɗon noon e ndeɗo fedde nde mbiɗenno joni fedde APS nde hono ko woni immade fedde nde woni ko garatenno famude hande. Hende fedde nde jooɗi en paman o hande hoɗum jaati woni golleji fedde APS fewde e maroɓe dabaji ɓe fewde e golle banggal margal dabaji. Ɗum fo en paman ɗum hande saabi hooreɓe ma ɓe jooɗi ɗo yeeso meɗen. Ɗum ne neftinta e silmininde ɓe elle yewtere meɗen nde. Assalamu aleykum. Tonton salamu aleykum. Aleykum salam. Aywa joni dagña ñama ɗo gorko mawɗo meɗen biyeteɗo Ansike Moussa Wolagem. Ansike Moussa Wolagem kanko yo o secrétaire noon, kanko woni secrétaire ɗum woni eley leydi meɗen Mali ndi bangal APS o secrétaire APS leydi meɗen ndi. Ansike Moussa Wolagem tonton bisimilla maɗa e Pinal TV. Goɗɗo o ɗum woni bange nana ɗo kanko ɗum woni Hamma Hamidou Almami Sévare. Hamadou Almami Hamadou Hamidou Almami Sévare biyatelna Hamadou Hamidou Almami Sévare kañum woni mo cilminin ɗon. Kanko du kanko woni hoore sukaɓe APS e ley leydi meɗen Mali ɗo. Hay kamɓe woni onoɓe cilmininɗen no hande bandiraɓe. Aya ɗum ne ana hani ko tawe ka ko ɓuuri curkineltake kammu ɗum ɗon fulɓe mbi. Aya ɗum ne sikke wala en paman fuu ko tawete hande banggal golleji APS fewde e margal dabaji. Ansike Moussa Wolagem a jarama. Bisimilla maɗa e Pinal TV. Joni miɗen jiiɗi gaɗa calminali fewde ƴeewoɓe télé o fa natenna e landi meɗen ndi. Aleykum salam. Bisimilla calminali maɗa ndenka naten e landi. Nanno miɗe salmina miɗe barkina personnel TV o e ƴeewoɓe télé ɓe fo. Merci beaucoup. Faydi sanne Ansike Moussa Wolagem. Ansike Moussa Wolagem landugal arande fungo ɓe jiɗi landade ma banggal walde moɗon APS. Walde nde an a secrétaire walde nde ele Mali ɗo. Mais walde APS illa hende walde APS jooɗi illa hende nde sosa. Walde APS nde battu arande arande o ono ko mbiyeto assemblée générale constitutive o. Ɗum wonno yimɓe ƴewdiri ɓe mbi ɓe hani wadde valde maroɓe. Nonno ɓe mbi ɓe kawra boobo ɓe ƴeewa hono valde nde moƴƴinte boobo Djulasso Burkina Faso. Nonno assemblée générale constitutive o ɗum ga 1989 ɗum waɗi boobo Djulasso 1989 duuɓi ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jetti e jeenayyi jeenayyi ɗum waɗi Burkina Faso boobo Djulasso.
wono batu arande arando vadi boba julaso en fami joni wadde APS joni ke boyi illa 1989 ila hitande dubi ujune temet jene ciabane jete jene nene sikke wala ambo wona ambe aywa e do majjun e walde APS leydi hono foti walde APS woni mudun hande gonne do a leydi ar hew sede le APS ar fetia ki pa du tati fulmange hakunde e hirnage dono tumu ko aria Afrique centrale centre et centre ouest dans Afrique centrale nango coordination dono haybobe leide Afrique centrale be coordinateur garwaoni Cameroun ton mengon centre mawdo wala fuko wala to nono to Afrique centrale to ala Cameroun Nigeria Tchad et République centrafricaine mais rienti pour Afrique centrale pour centre ouest on a structuré Afrique de l'Ouest on pour le monde coordination monde deux mondes Burkina Faso ben Niger Mali Burkina Faso Benin et Togo ben du Dori Lamibe. Centre ouest, un tiers au Sénégal. Tiers au Guinée-Bissau, Gambie, Mauritanie et Sénégal. Non, non, de l'aide Haouri, de. Mais en dehors, l'aide vote de Varie Natien. Côte d'Ivoire Natien, Guinée-Conakry Natien. Gana Natien, le fou qui a lati et la région. Les APS. Les APS. Mais APS est jati. En ce qui nous a dit, quand on fait un APS ou jati APS ou. Abrégé APS ou. Quand on jati filtre même au serre. APS. AO Association. Walde. Walde. PO Promotion. EO Élevage. S Arando Sahel S Nidoro Saban Uono Valde Marode Lei Lede Gombe Sal et Sahel Saban Wono Lede Gombe Lede Gayeme Côte d'Ivoire et Sénégal et Lede Gombe Do Salto Berienti Vadi APS, ou encore APS. L'élément de Sahel et l'élément de Gay. C'est le Gay. Voilà. Famille Kassan. Ok, un parmi nous, c'est vraiment APS. Joni golle APS jati jati woni hodun exactement fewde e bangal tabaje hodun jati woni golle mo ah albarka merci aran nene ko wadde le jokina ko be jangini marobe no dabe marte daba hudo nyamato no hudo han larde non han resede no han hokked daba dum be jangena nonno men gontun dande ana wiye le hangar de la pièce dande apes dum ka apes tan djubu ok o dande ke
dande de marete mara hudu barte goji nyebbe tigaje bambare gayri hunde fu ko won hudo vakate no haa reside no haa ma reside no haa ni habbe no haa vade stocke dum man jangude daba marde te no hefete e no marde te fa tawe te daba o hebi dan way nafde sa sa dum don won do kedi vade fu tawe da hokki fu ana way hono o nyaa hudo keccu nafamo puisque hudo ko da hisimo a do do habata a yoppa o faa o dayna seeda wada baltate tawe o dayni kuloro vay taki den kapatamo tawe da habbe fu o bonta den kapatamo ngada mi stocki e li tawe li ndangi kidu hende annata hende annata bonta men ndiya nank apes yeno dun ka apes tawo li apes tan jugu dun ka dun jangini ma on man jangini on jangini maraw da men jangini maraw da ben men jangini di maraw da be bi ko burku nafde tagu daba du men jangini tagu jonno ndayi ndayi luma galbal ndari sori daba si daba ko ni a han sodde hono daba ha lata de fa anda dum o daba ndobbo nda sodi mo de nati nyale o arhan jogori kosan o nda sodi mo o jogata kosan dum fo andi dum wala andi me jangini ni du daba ndiri mi joni ne pinge ngir ummi de nangi endu ara ni mo nangi o ummi mo ngo sifamu o kay hisita ko maya o majja o sotet o ka hisit fu min jangini maro min honon ka andal jaati jaati woni hono ko jogi don e bangal dabaji di to no e wala gem way parce que men jogi to bangaji worbe mobe turobe fulbe bangaji wala fu golle ma so wana dabaji andi daba san san parce que leede ko kisim ko fu be fu jom andal dabaji kambe reti kambe ngarti kambe hauri dori nde vadi detende famenike san wala gem anda ni e dum ala jogi fay san e joni e ngaran e sekike meden e bandi meden woni Hamadun Hamidu Hamadun Sebari merci beaucoup Hamadun joni a hore de suka be bangal apes mi hodum jati baro da sifanade men joni e golleji walde modo apes le e le leydi maliki ko cedi da jati ko bawda sapade men hande apes wadi dum e leydi alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah fewde e latibe en jetti Allah mi yetti on golloobe Pinal TV merci beaucoup soudou mi yetti on sanne yati min en garan on duaa ya Allah beedu golle o yaade yes amin e tiagal majjum min mi horejo sukaabe jeunesse apes mali yati mi jeenaamo do hikka puddum golle mi yettan mawɓe apes ɓe min tawi ana ɓuri duuɓi capanɗe ana nangi apes gila koyɗo ɓe jarata fa hande ka apes e ley vewitingaji woni minen min ɓiɓɓe maɓɓe min gari min corile maɓɓe ɓe kokkimi hande ka fa ɓe darni walde sukaɓe ko hollata sukaɓe garoɓe fa lontoɓe nenno miɗen jettaɓe kamɓe mawɓe amen ɓe
min tawi APS juudi mum en fa lekki laati bibbe hande ka fa aduna fu yihi an hasinjine faamude ko dum woni min yettibe kambe mawbe amen be yiwde president Hamidou Almami Séware kañum to Séware to woni fa warde secrétaire ansike Moussa Welegem fa warde mamour en walde de be fuf mi jowti be sanne sanne e midi yetta be merci inshallah ah bismillah e joni on nam ko lando gangal woni hono e hoddo jati woni hono ko bawda e halande men hande bangal golleji APS di wadi e leydi ndi fewde e marobe tabaji be jati e bangal hono nafakaaji fewde e marobe tabaji be gondo jati lanade men an woni ko min suka min en bangi mabbe midin jiya ko be gollata ko e downo gorko modde medon o halirni kulle kunde hindi di ji yitra fudan de mai illa ko ko wi bangal dande dande de nan ko dande de so wana ili apes na da fu fa ke ba anda pilan dangi ki mo haani ko yire awa awa so mi pilan mabbe kambe apes kambe ngadi huuni ni kiye fa marobe daba di kebano jogoro hudo mun en sabi hudo wawa marede mo hebira fo go ɗiɗigol muɗum kamɓe APS ɓe gaɗi sababu ɓe muɗumi nokkuje ɗo satonaji forage ngaji e ley leyɗe meɗen mutti en mi sato ngaji forage ngaji fa hewi gure ɗo dabaji jata fa tawe jati wakkati fa no mbawi hebde ndiyam ɗo yimɓe ƴogata ɗo daba ɗi jarata sato ngaji mawɗi ɗi moƴƴini ɗum ɗe nokkuji ana guudi e ley leydi min ndi APS kañum moƴƴini a faami ɗe moƴƴini forage ngaji fayi manuel ɗo no forage mo pompeteji juuɗe ɗiɗiɓe moƴƴini nanno nokkuji kurɗe du wona nokku goto wona nokkuji ɗiɗi wona nokkuji tati ɗi ɓe APS waɗi sababu fa tiiɗala ndiyam yalti mu ɗe nokkuji ana guudi nan APS waɗi sababu fa ballal hono fayi rewɓe tawi ana andi no gorrata e ley galleji mum en eno gorrata e ley nokkuji hono so heeɓi kosan en ɗe kulle e bandu fo APS ana darani ɗum tawe debbo gonɗo ley galle e sukaɓe mum no kani wurdude tawe tiiɗata a faami e maroɓe ɓe ɗum tawe ɗen en du ana keɓa no gorra tawe tiiɗotake ɗum woni mana APS ɗum woni mana APS nenno fa Allah hoddiri joni ka sukaɓe ɓe jaati ɓe ɓantiti sukaɓe ɓe ɓe gaɗi muɗum hono baale baale hono no APS wori ni leyɗe ɗo wiiɗe fof ɗe fuuɗe darni baale sukaɓe APS hono no min gorni ɗo ni no laamiri min noon woɓɓe du ana ley leyɗe ɗe fof leyɗe APS ɗe fof nenno ɓe gaɗi suppasement awdi nenno ɗum noon fof onon nokkuje ɗe gonno e muɗum ɗe fo on jannginoɓe maroɓe daabaɗi min jannginoɓe maroɓe daabaɗi daabaɗi ɗi kani mahaani marireede nde heɓa nafa ɗum haani heɓireede keɓal hoɗi hono haani heɓireede espace ngaji hono ɗo harima haani waɗeede fo APS ande darani ɗum fayi ɗo harimaji harimaji kurɗi wonɗi APS ana ley mali harimaji woni hono nokkuji espace ngaji nokkuje ɗe ndemtake feeyaji feeyaji jaati APS moƴƴina ɗum moƴƴina papier ngaji mum hawrina gelle ɗe holle ɗo nokkuje harimaji hana remede daabaji keɓa ɗo wona ɗo kaɓe nokkuji jaati jogguɗe ɓe nokkuji APS mu ana darani ɗe koni fof mais Welegem ɗo joni se gaari e maɗa joni nenno joni hono oɗon darani banggal hono ɓurti ɗo daabaji ƴaɓɓorto ɗo durata ɗum ɗo fo APS ana golla ɗum kam min gala meɗen batu fo meɗen mikkinna meɗen mikkintinake hakkana koɓɓe tiiɗele ko woni amen ko puisque hande ɓurti ɗi fo uddike sanne kondi uddi ɓurti ɗi cuuɗi waɗi uddi ɓurti ɗi e geseji jama o heewi jama o heewi wonko geseji ɗi ɓami wonko mairie ɓami joni
buti ɗi fu wala jiti di tapi du wala jiti tam wonno joni on kay buti yewode nde be eni do daba ji haani hodde wada nyalamaaji faabo yakko dum jiddi tapiete dum fu un timmi udam fu udam fay nande men gadi atelier props surtout fota 3 semaines men kali halmo fay jeune atelier ko projet inclusif on va dire pas moko jatti dum men kali halmo hala burti ok hala burti no hamba haldi ni hala do daba duete no daba jundro burti problem ndiyam do wani parce que menen région muti nokuy din ma jogi nokou jeune exondé wono doto et jeune inondé bourgoga nokou do to yori to e lay gan yaa en hen jeune de capital badik le gawri ni hetama ato amaro do bendal c'est que là daba di ngarta daba di ndegoto ndegoto ndere ndegi hudo won men diya wala ben ba yete ndiya na soona be late ngese marodi di ndem late ngese marodi di be bonna marodi di bonna fina oui o ti dal men djuki men ngondi ha wetrare kana kobe men kera fuera zungaji men gada gelle ko padi e ge natu ko burgo tabe men ngari fu ben ja be nyama doto in mari droide doto in gara fora wala tabe en jotta gisi tabe jotto gese da gisi di danda di hette ti dal men numero ngonde golle dum men men golle men men kebal tafunde dum don e bandu woni golle APS mais e wala gem APS illa 1989 ngolli golle je kewdi o don Afrique centrale Afrique de l'Ouest et nokkuje kurde leede kurde APS jati on hemrata jawdi ko gollira ko tagi ngoni hakkunde ngona laamuji leede de ballata on da hoto kebo ton jawdi ko golle ton ko très bien gooni ndarnata APS ala la ta suka APS wala pama carte carte fou tema nay di tema ide bureau de zone o djey dono bureau ngenindi parce que le o il y a bureau de zone bureau de région bureau CNC nono armé hono arrondissement cercle région et nation nono tema ide bureau de zone to head to puisque kambe plus la fin de sembe tiens du tendi de fait ya ko de bureau de région celui national de coordination et qui parle même comme même de qui parle quoi on de ça de motande les cartes du mantifou on a le commande des cartes, cartes et imprimées, varie imprimées, ben jupina, le lead alhaja carte fou, lando. Bon, on taille mongon. Mongon taille nous. Histoire de fou, map de fou, alhaja yobe de, tenez dis. Membre cotisation annuel. Cotisation hitade, membre fou ana yobe de teme didi. Mais Semba ano fou, coopération suisse.
parce que mene gollina et organisation internationale mm-hmm. coopération suisse mm-hmm. banque mondiale mm-hmm. USAID mm-hmm. et organisation keudi keudi odon gollede mo gollede mo mm-hmm. fassi bayo mene mm-hmm. gollede mo famille ke sanne e dalé de fou hande hande sidéo après ou holde nanno ko hefu hunde fu golle ko sidéo jogi bangal marobe après sokoto parce que bi andi après ou li pare hidibe soade etinitar mais joni tampon lanagal gongal anado woni ewo tampon wala gem e joni banal hono weli tre dabaj insémination artificielle mm. est ce onon apes on gadi golleji mudum won ko gaban hen hono yimbe be jati bayli ta dabaji di sebi dabaji di hono metti saji di buri ko jogade kosam c'est teudu kanji buri kanji du buri bawde haybede e nokko tawede egataade njaato di ngada torraji na goddum mm. est ce dum non ane le projet ngaji sanne apes mais madame bia dabaji pompetedi voilà dabaji pompetedi yep way tere dum jaa dabaji pompetedi mena mo ngeto ay bo mena ngada dum sanne mais men keba nafam on kebali nafam ko dum dum perdame parce que comme on gagne quoi fou pourcentage au gassi quoi à la fin mais ne prend pas d'abord il t'aime dire comme un kéoto faut faire ça pour un jour 10% oui 10% les thèmes de la fois m'a de couvrir ça pour couvrir ça pour mais maintenant j'ai même dit parce que nous nous regardons Mihani Essan, vétérinaire, tout ce que tu as dit. Ce que tu as dit. Bimbon, bimbon, il y a une insémination. Ah, vraiment, vous venez d'être un ami. Ah, quand l'homme de Koko, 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 mi jami dube o anda gollo jatt parce que on veut pomper dara dido tutti yeye al tande serim non non o anda gollo parce que do anda no gollo fu o ewa no tafu est ce que dara dido non non je tare na joka gama atma pomper wajib lu fu menji a rene journée mondiale kosam madame sewarto sanne directeur national insémination verito et contrat de presso mais calme moi directeur président africain à l'ONU mais calme non mais le dit mais fahende mais kebali docteur andido pompe de dabaï di andido gollo jadjad quoi mon gamme kebali taf Quand on a dit que c'était un peu plus de temps, parce que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont parce que enen daba di men di ko buri hewde fudi kewa wala di gora di kewa ko san bon so la di baytine kana di baylte di mette oui so la di baylte mo di di baylte bi men men kebali lawol mo lawol taf wala ka ane programme la do sami ni ke sanne nam e joni won ko beydata hen amadou ayo ayo ko hewi ka kanko gorko modo meden o haali APS ni yo mayeno neddo wawa timminde kibaruji APS nyalom goto haa deddo fatima mudon wawa jonno
e dow ko ɓeydan ni e kibaruji ko gorko moɗo haali tan e yimɓe keɓa andude tan APS ana woodi, APS ana e dari darnde no kibaru daabaji watta so newo e heɓa mosala fof APS ana darani ɗum jamma e ñalawma. Miɗen jogii ɗum représentant en e les nokkuji ɗi fof, wona ɗo Bamako ɗo, wona Sigaso, wona Kay, han tawi fa yettoyo mofti han fati neɗɗo miila hono so wiyama APS tan APS seewaare tan woni na ɗo. Kala ɗo miilɗa ɗo jiɗɗa faamude yele neɗɗo APS ana woodi fo ana woodi, wona laamu Sigaso, wona laamu Kay, wona ɗo Bamako ɗo, wona mofti, wona gaawo, wona Tumbuktu, kala ɗo miilɗa fof représentant APS ana woodi. So a muuyi faamude, na a muuyi naatde heen, na a muuyi anndude ko APS woni tan, kibaaru muɗum ana newi e dow no wormooɓe immi so dari kaɓi faa huunde nde waɗiri ɗum ɗon. Jemma e ñalawma du eɓe ngondi e laamu o, eɓe kaalde e mum'en no marooɓe daabaji keɓirta hakkeeji muɗum en. Jemma e ñalawma eɓe dari, ɓe ɗaanaaki, ɓe njoppaayi, biyeten Allah pinɗo fof eɓe immi eɓe dari. Famini ke sanne joni e walagam ele tiiɗallaji cektiiɗi wadde ele leydi meɗen ni illa 2012 fa warte ɗo gonɗe hannde. Tiiɗallaji ɗi ko ɓuri fuu mawnude e majje fuu dow marooɓe daabaji ɓe woni, onon ne APS yo walde international e dow moɗon ana wayi hon tiiɗalla o dow moɗon woni. Hoɗum jaati woni ko APS darani e banggal tiiɗallaji goduɗi banggal naɗɗi e leydi meɗen ɗe iwde 2012 warde hannde. Très bien, merci, a jaarama. Goo woni daabaji keewɗi ngu jaam sanne, ɗum ɗo wona wuujo ko ɗum yanuguni jaam yanguji e yo ngaɗi sanne. Nenno daabaji jamaaji ɗi fuu min ndogi min bindi geele baali beyi ngendi fuu hakke dammamaade baali beyi nayi geleeji fuu men bindi ko homo fuu ko ɓamana fuu on bindi kono fuu ko ɓamana ngendi fuu ko ɓamana men bindi geɗe ɗe men ngari centralisé e commune ŋaji ɗi commune ŋaji men ngari centralisé sous préfecture sous préfet men ngari centralisé préfecture min ɓami fuu min kokki DRPA min mbi DRPA woni directeur régional industrie animal woni e fulfulde fulfulde kamɓe faabato kumani kumanitimɓe maroɓe maroɓe daabaji par ce que anndal gouvernement service ɗi wonno service vétérinaire arrivé DSPA DSPA ɓe daraniɓe cellal daba cellal daabaji ɓeya a darni kambar yirgol daabaji yirgolmuɓen e plantare mumɓen e daabaji nafaae DRPA min golloto onon ɓen ɗo gollidoto DRPA gollidoto min gollido nenno korraɓe daabaji janaɗi gujjaɗi e ley min kokkiɓe crise o fuu fuu min kokkiɓe yimɓeɓe daabajiɓe aɗa jottoo fuu conférence bourguitiére sakisiɗo min kokki conférence so conférence to min kokki laamu o jaati liste daabaji gujjaji ɗi fo min jaati nabinde oki fay min bey deɓe e jeynaa gujja ɓe deɓe jeena ɗi mino jogi peere uji nayi beyi tubakoɓe ana wiya anglo libyen ɗum won tew ɗum won kosam min peere uji nayi ɗi ana santere ngan coggal ngal fo sikkirono sabu kanƴi ɓuri nafa kanƴi ɓuri nafa woni beyneɗi danɗi mum e debbi mum wayi a hoppa ɗ
Mangna fu suko yi dure tan be pili do ci tan be bami tabay di be biti dire jene 49 to se vaay bayara bayara ah pa ah aywa e aha e non mi joni hono ko ndoko tonna der piya ko won fu jawabu lobbo keddon wala jawab taf tafam ɗum kaani jooɗi toon taf ay min annda yalla on ni ok d' accord e ɗo jooni e famille sanne mais kamɓe jaati hono yimɓe créduɓe ley centre o saabi toon ɗum ɓuuri heewde toon daabaji ɗi ɓuuri yaneede ninno hono kamɓe jaati ɓe daabaji mum ɓe janateɓe ɓe jotto on ɓe kalana on minen ka genndi amen ɗi daabaji amen hinnemani ɓamama eɓe jaha fatu moɗon onon APS oui par ce que mino bureau du jeune no ana mino jeune ngaji bureau ngaji moɗo ane nokkude gueele jeego fu nde hawti fu a laata bureau du jeune jeune jeego fu a laata bureau de région tu vois ndenno bureau du jeune ɗi montinto kabaruji hokka bureau de région bureau de région o ndu motta hokka me bureau national mene ndum no kokka derbiya famini ke sanne joni en goɗɗi ke sanne yewtere meɗen nde bandiraɓe tedduɓe jeewoɓe Pinal TV en paami jaati ko woni hono banggal golleji APS en andi ka APS yo fedde noon dariide sanne sanne banggal wallude maroɓe daabaji ɓe noɓe keɓirta nafaka e ley golle mabɓe o jaati nenno sikke wala en paami du kamɓe yimɓe APS ɓe eɓe jokkodiri e laamuji leyɗe meɗen nde woni hono ɓeɓe jokkodiri e ko fulɓe mbi ko aɗa andi botoro ɓoldu ka darta kono sowi botoro ka darke fo wonko won ley muɗum e nenno si wona a tuugui laamu hoto tuugotoɗa eyo Allah woni tuugateɗo yo gonga ka laamu ndu yo yoga e nuygal ngal ɓi adama tuugoto fa heeɓa sembe eɓe gollida e laamuji ɗi nenno sikke wala eɓe gollida du e ONG ngaji kewɗi woni hono ko kanko wologuema o holli e joni ay nenno joni hono kamɓe maroɓe daabaji ɓe jaati est ce que eɓe andani on onon maroɓe daabaji est ce que eɓe andani on e gollal moɗon ngal en anden sanne par ce que batu fu mbaɗe nodde ɓe a wona haali jonno mbira nde botor dari fu wonko woni ndanonmi walde fu sukaɓe walde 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 no sikkewala mbene kamɓe min tuugorde nde min daro mais kamɓe maroɓe ɓe ngala fu walde nde wala sikkewala ay kammaru ɗum mbene sembe amen fu bureau de jeune to wori par ce que kamɓe gooni ladde to kamɓe gooni dabay ɗi kamɓe oroto tiiɗal ngal fof kamɓe yiyoto ndende kamɓe koɓe jooɗo kamɓe hannete men mene ndu min nabbina kibaruji ɗi min kanɗa kanankoɓɓe ndende gollida samme mais joni hono baale maroɓe daabaji goɗɗe duna goodi ko wona APS won fof baale ɓe andodirɗon ɓe gollidoton e ley banggal golle moɗo o bon mene gollida mais ko kamɓe mam tan baale kewɗi won mali e inde baale ɗe ngala to inde noon tawan wala fe inde tan baale kewɗi won mali ɗo inde tan woni sowona ɗum voilà hen par ce que nda landiɓe kuɗɗe kewɗi fay jon formation atelier ko min gadi projet inclusif ko nde ɓe mbino walde fo haala ko woni après tan ko haali ko ɓuuri nanguide hakkille mabɓe mi haali mi hokkiɓe ɗerolngol mbimi mbene ga finde ami andi ɗum weɗiɓe sanne mbene golda fefefim mais fefefim région moti e inde woni gorgo mawɗo jandu aɗa wonno to aɗa wiya sambar ali jim kanko omo timno fefefim sanne guilla ladde ɓantimo walde nde watti mottito région mottito fo joni noon mbeɗen gollida e walde kesso aɗa wiya fof veuve nene gollidi mabɓe kanko Hamsala Bokum
Hansala. Hansala Bougoum, vétérinaire greffier qui est à retraite. Quand on est président, Valdine, on est fort vert. Mais on est goulé de Macron. Je me regarde bêtement fou, mais on est mort de moi. Mais on est donc un peu à Hakilaji. Alors, quand on est fort de moi, et Hakilaji. Et joni on balé syndicat ngaje bangal marobe da baje fevé bim ka hali hala modou mais est-ce qu'il valde sinal provene won fu ko sinal sinal prov kanyon do na wodi syndicat en da baje ambe ka fay on andana do nana ok d'accord en ya ko so dan djori bismillah won ko kanna be do won ko be ta hen ay mini ko be de mo do hen tan suka be marobe da baje mali be andé bi djogi likki ki be mbay sorté les moutou doni APS ne do fudu njiddo famude ko APS woni na yalla APS na djogi nafa fu tinno bado urno djewa mais djoni an djoni mawbe be ni kan en kan golli ngadi ko mbawi illa 89 faatu gonde na hande 2022 e be ndari illa e be celli e be mbawi wadde kulle de fu fa hande ka wondo be njotti onon suka fuddube golle o djoni be hol woni yela mo don ko warata ngonga jati minen suka be ko woni yela ami minen suka be marobe dabaji mali fu min ngatondira hakkille so min ngatondira hakkille min nangondiri tan so Allah jebi min keban sagoji amin sabiri andal andal e faamu ko mawbe ben jogi bangal hono jenginde marobe dabaji be hono be kani pantorade hono be kani mardo dabaji mabbe di hono be kani worude hakkude mabbe hoddi be mabbe wo remobe be sanne hono do jogi on fa sanne kala ko wor mo be gollata fuf fu be kollini alhamdulillah rabbil alamin huule fu ko wor mo be gollata jabbal do be jabbuno faado be jotti joni do fu be kollini be fudu bibbe mabbe fu ana beltani APS ana e leyhi mi den nangondiri mi den pousa hunde de yaade yeso fa alhamdulillah e ley majjum be du'ani ke min du'a o jaabama e ley ko min noma hitande wodere ko min nahi suudu kosam mawnde ana sewaare hande en golla sukaabe jeunes APS ana ton ana golla kosam hande suudu kosam do hono wiyete suudu kosam ana ton on ne jogi kosam kosam kawral suudu baba kunari a kosam kunari woni plaque non jenna e ngaro mo sa awri tawon fu annen hibbi le galle galle ki sammini ke sammi joni e ngartan e tonton wala gem tonton wala ge ara andi conflit an heewi tit Allah jani keewi hakkunde durobe marobe e dum durobe kany remobe e remoɓe ɓe kañi e maroɓe dabaji ɓe tiɗalan heewi hakkunde mabɓe wakkatiji kewɗi e ɗum waɗa e ley leydi meɗen ndi kañi leyɗe goɗɗe ɗe fof to centrafrique tchad cameroun to nokkuje ɗe fof nigéria fof ana waɗa hakkunde maroɓe dabaji ɓe kañi remoɓe est ce que APS wonko watta e ɗum ɗo est ce que darde APS ana e ɗum ɗo albarka mene APS na lennine hakkunde marowo e remowo bas hana hana nada hakkunde mabɓe fayi do kuuɗi e ɗiɗi na nani remowo heɓi ñamiri so wona birigui sikkiwa na nani maro fayni fou so wona huuɗo ɓe ɗum tubaga mbiyato sous produit goto o ɗum nafitorto nafata goɗɗo o mbenega commen e ley jatti amen ɗum men kalni maroɓe ɗum men kalni duro remoɓe ɗum vase haaldede ɓe kaldata ɗum wona tubago ana wiya déficit de communication ɗum tan wona hakkunde mabɓe rafi kaldal rafi kaldal tan wona hakkunde mabɓe soit min mbiɗa haaja
garje tam hokke dabaja ada haja birgi birgi fangarange sama fangarange sama min birgo mi haja ka a gawje den da hetti yamid ma haja ka a gawje den nafata ba min an nafata min birgo nafata ka a nafe min batin granta wajib ne ne men kalda ne ne men dor dor sa un tan wala kun ma mais won fu ko e APS darani e dedo kulle won fu do won sanne odon golla golleji mudum odon gartira kawral hakkunde mabbe agunde marobe e remobe bena kawal parce que remobe jati marobe dafaati non ko ne ka parce que ne no a wala ta de mo inde ande e afriki gartere a wala daba wala fi c'est pas possible on kan jonno maro ava ala to maro mawdo da remali da ava ala to duro remo lebo da marali ava ala to maro lebo da durali ok famini ke sanne tonton wala gam joni arandi seeda heddi wakati o joni on technicien o lebi de on min tay seeda tan woni ko keduri den e joni notandu fande meɗen jottade notandu APS ne yiɗi yide APS raison ngaji cercle ngaji les credu ngaji les ngalujede hono watta si ya APS se ne yiɗi yide APS hono watta bon no président espace jeune APS bam go do jati non non bureau région he jaden belko musa bari won na président mum do pam ko bam ko do na yoti do tan vade après gondo et région bam go le fo on va ko ma liste mum on va ko liste mum nda ye kay non nda ye sikaso non nda ye jenne non ndaye koro non ndaye bankas non ndaye douasa non ndaye bangala non ndaye nafinge non ndaye tumut non ndaye gao non ndaye jafara non ndaye junior master non ame apes ne joni ana herteni leñu mara daba be fu ngoy si non ngala si mara tan me ne ga bana si très bien si voilà fait maro dabaji biya a pullo a dogon a bobojo a me faiket faiset ngoy faiset faiset ngoy e go to where faiset ngoy e jay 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 enam tonton joni e noddandu e noddandu maada fewde e marobe tabaji mali be fuf kanye lam leydi ndi jati no hani wadde fa tawe margal tabaji gal sabi se credu yilway leydi wawa yirude development rural o bantata leydi se tawi credu marobe tabaji be jirway e tampiebe tampi est ce que leydi ndan way bantade margal tabaji ne nuygal mangal e ar jogi noddan fewde marobe tabaji be fewde lama o e fewde e walde APS nde walla dudde mo fa joni bismillah min kay ko noddan mi e lama o e marobe tabaji be e lama o ne ati be jode biro ngaji di e jallade to e jallade to be jallade to be jiya ko wonto be jiya ko wonto fay nda yi limbe dabay joon ko be kaltu ko dabay man yan burdum min ni ñoo ngaji sappu go ara burdo sikki wala takira se min ya sappu go wono ka tan di timmi jokka parce que ni la do belir mu ni janirani mene mo ngon galibe lesh e rejo muti fatuma konna douanza e koro lumo yufu
remol ko ngaji ko sarsota Allah ta andi sikke fola no kala ni le dum taw wona futti tawe di timmi sikke wala nanno mi be amabe be ngal jatte pene ngata bilimata min ja sir le trembe jako min ja jetti dalaji di be jiyan no wuri nanno no kadi fu dar hala ganne la burti di e to durte di la mo burti di la mo watto do hakilla men ngidi mara mara men ngiddu vraiment la mo hokkene ministère ne ministère de l'élevage te ministère mara daba jatt ma ministère mara daba jatt tawe rentene goddo o senno e remobe remobe parce que joni 15% ko hokkete marobe remobe e awru ko 10% wum remobe pamato marobe e awbe fu 5% ko ko demen or ke menen buri remobe sembe menen buri nafa nda kessal joni de men kebi ministère ami non non men andi de manjato sikkala voilà parce que même le ministre délégué o kayo le ministre o le ministre balda ko walda jokodo jokodo balda walda ndin we ngiri ne jirwa ne ja yesufu e ko ka même ministre ami ministre télévage ministre télévage bimbay renti le set remo ah me kawri na on est arwobe arwobe non ko men mbaya de parce que bourgo to yoni rew en marobe e awobe kam yaton sikira kam yaton kam yaton parce que le lit le mari ni watifu nata e filongo nata e gambaraji di gambaraji ngana to be ocunto to be ndimoto ni neji ngati nde ndiya de yaltifu de sebbe be nangoto demo la yila yila ko dinguno parce que limi ni nati ngez maro benna gezo nana kay nana men bonni de awobe kambe be bonni tammi nana awobe ga nana kay be mbaa may hawti de ministre ministre goto dum woni ko nyaabata Allah be ndokka on ministre de l'élevage nam maro lamo yati tino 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 gasi mere tino dare hokme espace pastoral ne kuji do daba di durte ne ko daba di ko do no go be tito ko gere mo be wala fudo men durta to wa itete men dokki rewbe na rewbe na rewbe itete ko gere mo be me projet odemo jabito be gadi aménager casier pastoral des centaines d'hectares de tete me toki remo tete me ndoki remo nuku ikew nuku ji do durte won undu mbi ramata daba ni malifa le to certu bankas frontière bugreto inshallah na yi filu may gondo to non c'est pas possible nous cavala et delta centre du Niger djat c'est tout mu ina ma daba dana may woni daba mel farbot nem mu ko ramata mu dine marobe jangine la han durde be jangine la han durde den no wala tan timmi joni men ngoni won bare o je gaji wi faba men be bi be me jewa hectare gnoge
ɓe tuta gambaraji ɓe kokka men gambaraji gambaraji an ɓe no gondi e golle mum externe noɓe famille ke sanne sigi tonton wakkati meɗo o hiɓɓi jaati wallay wakkati o hiɓɓi fa eɗen ndara natoaa joni e an joni won konngol cekkitottolngol tan jogui afa mbaynodire aywa konngol cekkitottolngol tan yettude ma e yettude gorko mawɗo yettude onon gollidiɓɓe gomɓe ɗo foof yettude kala ɗo neɗɗo APS woni e aduna o e mali foof sanne sanne yettudeɓe e noddudeɓe ɓe tinnoɓe gara golle o golle woodi sanne golle woodi so allah jeeɓi golleji kuurɗi hono no gorko moɗo wiiri ni fayi affaire banggal beeli nokkuji ɗo damaraji mbatuɗi fa yillintini APS ane dabere muɗum lagnal ma no ɓama merci tonton aɗa jogui tonton wala diam an sike Moussa wala diam aɗa jogui konngol cekkitottolngol fa mbaynodiren bon ko konngol sarito ko jogumne mbiɗa barkiɗa mbiɗa barkiɗa an puisque an lati sababu min gari ga min kaldi min kolli ko woni APS sanne mbiɗa barkina tewi pinal du pinal tv oui pinal tv du ko jaaɓi wadde men recevoir ko sanne amiɗa yiɗi ɗum waɗa répété inchallah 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 pinal tv ana e yamirore moɗo wakkati fof mo jiɗɗon pinal tv ana ɗo e dow yamirore ɓiɓɓe leydi ndi fof kala neɗɗo fof wonko andi ana wawi warde ɗo ɗum ka seno probléme a faami probléme wala e ɗum ɗon jiɗɗo fof ana wawi warde wakkati fof mo jiɗɗon so martini min kumpa bisimilla moɗon so onon so gollidi moɗon woɓɓe kasi inchallah inchallah bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe pinal tv en kaddiɗo yewtere meɗen nde hannde banggal margal dabaji no mbirumi on ni hannde en keɓinoɗo sakiraɓe meɗen jeeyaɓe fedde APS fedde APS yo fedde noon maroɓe dabaji e fedde noon wallodiroɓe e maroɓe dabaji ninno on nani hono ko kanko gorko mawɗo meɗen an sike Moussa wala diam ko haali ko kañum e kanko Amadou Hamidou sisede almami sewari ok merci beaucoup eyyi nonno on paami nenno sanne hono koɓe kaali ko ɗum fof yo hunde noon kulle noon joguiɗe nafa sanne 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 APS yo walde darinde walde international wonde aduna o foof hande leyɗe kewɗe wallodiraɓe du e maraɓe dabaji ɗum ɗo ni wonno ko kebdonoɗen e mabɓe mino miila ɗum waɗi nafoore sanne ɗumne on calminama sanne on jettama allah hollu en talatare warore inchallah on jarajama okaa adresse ma de merci ne waɗi fotu gopi fo nokam sori inchallah jeeg ok présentaa wadde sono probléme eyo jaati joni ka